محمد ذي البيان حمدا لمن أتقانا من كاسس شرنا شيخي صلى عليه الكريم. أستغفر الله. أيا مليكي بلا شريكي حبل السلوك سبل السلام يا من يجامل من قد يعامل أتيت سائل أفن همام بكم أصولي أهلي أدولي أرجو وصولي إلى مرام أبا البتولي أتاك سولي فكن كفيلي يوم القيام رب السلام حبلي مرامي واجعل كلامي هلو النظام واجعل كلامي هلو النظام شغل يتود الله يجول دي أفكاد غوركو غوت فتان لنيل ون محمد صلى الله عليه وسلم en garte yewtere men wiiten woto hakkille ɗo e télé men téléméde gardugol obama so woni altine yiha woni waktuji 15 on saaha garten e yewtere men taw sawtugol ngol ko musidɗo mon almudou bewɗo hande en garti kadi e gownoɗo arde yewtude en e gownoɗo kadi arde wallodirde emen woni ceerno Oumar Kane mo ganduɗa biyeteɗo ceerno Oumar Seydou Kane to likseɓe gorgol ɗum noon ɗakken konngol o salmina bandiraɓe on saaha garten e bundi yewtere nde so hawreɓe leɗɗe Allah subahanahu wa taala ceerno Oumar assalamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين صلى الله الصادق الوعد الأمين وعلى صحابته الغر الميامين وآل بيته الطيبين الطاهرين أمناء دعوته وقادة ألويته اللهم ارض عنا وعنهم يا رب العالمين آمين. اللهم اغفر لوالدينا ووالديهم ولأشياخنا ولأمة المسلمين يا رب العالمين. شكل يتدي الله يجود النبي صلى الله عليه وسلم إن شلمني إن جوري كدي إن جاري جنا بمن إسيرن بمن إن شلمني كدي كلمة أنا يابا أياو تلمبد تنتي كدي واتبع كلا جمن إميسيو من بيتيدو واتبع كله e gardogal ceerno Ahmadou Ballo lirɗo almudo bewɗo e ballodirgol e Obama en calmini kala mo ene yeeɓa nde ɗo yewtere e kala mo jogorɗo kala jogorɗo yeeɓoyde nde ɗo yewtere en beltanima ɗum kadi no feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Machallah ceerno Oumar en gartat e toɓɓere meɗen tan toɓɓere men ko faati e ko kewi ko woni ko faati e julde e min jiiɗi andude toɓɓe men ene waɗi holmo layya waɗɗi e hol kadi holko yonata layya duuɓi muɗum e cellugol muɗum e hol no mete rendinde e mbaɗen kolo woni mbaɗen cotisation mbaɗen layya mete hene sella namdal men kedigal ngal e hol poɗɗo hirsude layya mete debbo ne hirsa mete suka ne hirsa mete ko ɗum woni namdal men mais namdal men garbanigal holmo layya waɗɗi e dow hoore muɗum mete ko debbo mete ko gorko mete ko ɗanniɗo mete hol ɗum ceerno Oumar. اي وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. شيخ محمد من بلتني ما من فيه على كل كو نامدي دا كوكو نامدال كدي مانغال كدي بانغال فايد نو فيه غوندن كوي لewru taske dum tagi yewtere nde yowiti e udhiya woni layya udhiya non hoten garde toon holmo waddi taw inshallah ma en duto caggal seede kalen wonde udhiya jeya koye khususiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam jeya koye gueɗe ɗe ganduɗa ene mbaɗɗani annabi o sallllahu alayhi wa sallam wonno cheikh khali wiyatni khussa annabiyu sallllahu alayhi wa sallam bi wujubil duha wal adha wadde layya ko gueɗal ngal ganduɗa ne waɗɗani annabi o sallllahu alayhi wa sallam kadi ko kanko tan heerori ɗum jeya koye gueɗe kerani ɗum jonnoni layya beele kadum kadi ko sunna walla ko farilla walla ala ko hunde yiɗani tan e jumhurul ulama ene jaari wonde layya kañum ko sunna ɗum waɗi no sahibu risalati no wiyatani al udhiyatu sunnatun wajibatun ala man istata'aha annabi sallllahu alayhi wa sallam ene wiya umirtu bil udhiyati wa hiya lakum sunna o wimi yamirama yomi wat layya layya o noon ko sunna wonande on onon leñolam wadde en gandi udhiya ko sunna jonnoni oɗo sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam oɗo sunna mo haalan en oɗo sunna holmo sunnina e muɗum o sunnina e muɗum al udhiyatu sunnatun wajibatun ala man istata'aha sunna wajiba yani tan ko sunna muakkad ko sunna tentuɗo wonande on kattanɗo layya o holngol kattangol woni hattande nde ɓe mbiyata komo ganduɗa ene jogui jawdi ndi ganduɗa so itti hen layya o ndiɗo jawdi o sohlata ɗum e nde ɗon hitande wona mo ganduɗa so tawi a itti tan
e jawdi ma a waɗi ɗum layya ɗon e 6 mois a dañat probléme dépasse an layya wona sunna e ma walla mo ganduɗa sa ƴetti hen hunde sa ƴetti e jawdi ma a soodi ɗum a soodi ɗum hen kadi layya so julde nde ɓenni hoto wonde balɗe ɗiɗi balɗe tati tawata ka dañi probléme dépasse an layya wona sunna e ma alay saago jogoɗa ko ganduɗa ene wawi wurdemo fodde hitande ko ganduɗa jogorɗa ittude noon aɗa waɗa ɗum layya ko tawa a sohlata ɗum e nder ndeɗon hitande ɗum ɗo woni sunninama e ma a woni kattanɗo sunninama e ma sa hattani noon han gari ɗo woni faltaki debbo faltaki gorko faltaki mawɗo kadi faltaki e suka eyyi faltaki mawɗo faltaki suka hay tan no ko suka aliyatim mo ganduɗa jinnaɗo mum ruttima o roni jawdi ene waɗɗi e jawdi makko he yaltinede woni sunna udhiya o hol poɗɗo yaltinde keɗɗo e jawdi makko o ɗon foti yaltinde yaltinandemo oɗo udhiya yani haysan joom kañum wona kellifuya enen hen saaji cikkata ko layya foti yaltinde ɗum tan ko baba galle walla debbo kañum fotani yaltinde layya ala wona noon layya ko kala kattanɗo e kattangol ngol kalɗen ngol ene foti yaltinde layya hen saaji baba galle en baba e babiraɗo ne wawi wodde taw kañum ala oɗo hattan an ɓiyi ko walla an jum suudu makko tawa aɗa jogui oɗo hattan aɗa foti yaltinde layya eyyi wona tan no mbiyeteni comme elle han kadi layya wonti waɗɗi tan koye desɗo elle sa resani layya waɗɗaki ma ala ko hattande tan sa hattani aɗa jogui hattan aɗa foti yaltinde layya wawi ka desɗo wawi a resani wawi ka debbo wawi ka gorko wawi ka suka wawi ka mawɗo eyyi an aɗa jogui jinnaɗo ma ne jogui ene sunnina e jinnaɗo ma o ene sunnina e ma an aɗa jogui joom galle ma ne jogui ene sunnina e joom galle ma ene sunnina e ma aɗa jogui joom galle ma ala ene sunnina e ma an debbo o wadde layya kono sunninaka e joom galle ma o won noon kanko ala ngal ɗon dañal eyyi so sen paami tan firti layya o ene waɗɗi debbo ene waɗɗi gorko so tawi joom suudu ma poñima a addani layya aɗa wawi poñdemo kanko ne o layyaki saabu kanko ene waɗɗimo wa somo jogui ene sunnina e makko waddemo layya annene sa dañi taw ka ɗanniɗo ene waɗɗi e ma so ɓaadi aɗa jogui so tawi kadi a ɗannaki ko guelle ma gonɗa ene sunnina e ma ka cukalel ka mawɗo goto moon foof ene sunnina e mum caggal hattande ka debbo ka gorko ka suka ka mawɗo ka desɗo ka desaɗo fo a resaka a resani foof kam ɓaade aɗa jogui eko haala hattande ko ndeke wadde an ene waɗɗema wiyaka min komi cukalel walla komi debbo walla komi ɗanniɗo walla komi célibataire ala layya ene waɗɗe kala kattanɗo sifano ceerno Kane haaldini eɗum ruttoɗon seeɗa e konngol hen sahaji cikkata en bandiraɓe men rewɓe cikkata ko layya ko debbo waɗante layya wona debbo waɗante layya baɗo o waɗanta ko hoore muɗum saabu layya o taade o dañi e dañal ngal kalɗen ngal ene sunnina e makko firti ko wona debbo waɗante wona debbo fotani puñirde joom galle muɗum à cause de a waɗani layya saabu debbo sen koddiri o jeeyi hen nango tewo kono baraji ɗi jeeyi ɗum go ko joom layya o so wona taw ko on anni kadi yooɓe ndendu baraji ɗi e ceerno en mbaɗat morkal tan saabu heure men o wona ɗum ninɗo no fewi ɗum noon e garten toɓɓere men ɗimmir holko yonata layya saabu eɗen gandi holko yonata layya e banggue duuɓi muɗum mbaalu ko ma sola on saaha mbeewa ko ma sola woni ha ɗeɓa futtude enen mbiyata mbaalu ha timmini hitande ko ɓuuri yarede mbeewa taw timmini hitande natini hitande ɗimmire tawi ko banggue nayyi taw timmini tati en natani nayyi ɓiire tawi ko gueloɗe ene timmini joyyi woni duuɓi joyyi ene natani duuɓi jeego ɓiire e banggue cellal muɗum banggue eɗen gandi laƴugol walla ɗokkol walla gumgol walla kañolngol walla ko wiyete tañgol nofuru ko ɓuuri gandarma peccetete walla tañgol laati aussi ko noon joni noon holko yonata eko gandarma ko timminta layya e banggue duuɓi muɗum e banggue cellugol muɗum ceerno Kane eyyi ceerno Amadou machallah kadi a haali ko yonata ko e ko timmata ko foof gadi timmi ɓe mbiyata ko mbaalu kañum koma sola solde nde noon wiyama mbaalu solirta ko lebbi jeetati wiyama ko lebbi sappo wiyama ala ko hitande kono kam so mbaalu kam kañum so dañi hitande tan yalte luural eyyi ɗum woni cheikh ali wiyata ɓe jazai danin wa saniyi masin wa baqarin wa ibilin zi salasin zi sanatin wa salasin wa hamsin woni mbaalu kañum so dañi hitande tan woni timmi layya wonnoon han kadi soli wiya koma sola mbeewa noon koma sola futta nagge koma sola futta ngeloba kadi koma sola futta mbeewa holto solirta futta wiya mbeewa ko ma daña hitande naata hitande ɗimmire taw kadi ko naatgol peeñgol woni naata hitande ɗimmire fodde lebbi ɗiɗi walla lewru wotol kam
won son koddiri wona jogo hitande lebbi ɗiɗi hitande lebbi ɗiɗi walla hitande men lebbi sappo e nayyi lebbi sappo e jeegom walla hitande lewru wotol ɗum woni hen kadi woni sani an kadi futti nagge kañumne ko ma solo futta ɓe mbi nagge kañumne ko ma daña duuɓi tati taw ene naata hitande nayaɓire ngeloba kañum solirta futta ko ma daña duuɓi 5 taw ene naata hitande jeegoɓire ɗo woni hankkadi timmi yoni wawde waɗede duuɓi muɗum yoni duuɓi muɗum yoni wawde waɗede layya hankkadi noon heddo ñawgol e tafsir mo kalɗa o ñawgol ngol ganduɗa ko ñaw mo ganduɗa ko peeñƴo walla lajowol taw lajere kadi ne ganduɗa ko lajere feeño kono amma so tawi ñaw o wona naw cettude no feewi lajere nde wona sattude nde feewi walla ene fooɗi kono wona poojgol ɓurtugol ɗum ɗon fof ene yona ko hoto won tan hunde nde ganduɗa taw ko albayyin taw ene feeñi poojgol ɓurtugol walla ko nandi hen ha waɗa ayiba ɗum ɗon woni ko yonata aɗa andi ko kalɗa ko banggue hay jawdi ndi ganduɗa ndi ala gallaɗi ene wawi yonde kono jawdi so tawi gallaɗi mum keeli gallaɗi ɗi cuwa sellude ko ene werlo ƴiƴam wadde ko ndin woni ko sellani wiyatake selli pour allah wiyatake sellani pour allah ndu heeli natti wadde allah ala walla ala gallaɗi wiyete ko heeli saabu sellani saabu dammugol ngol sellani yonata layya ewa ɗum ko banggue keddiɗo o so tawi dammugol ngol timmi e banggue tago ngol timmi e banggue ko wiyete moƴƴugol ngol timmi e banggue ayibaji ngol timmi e dendagal gueɗe hayso tawi ngol woni colngol ɓaade wona solirani pour rafi ngol soliri tan ko pour yonti solde walla ngol soliri ko pour nayi ngol wiyatake sellani wonata wiyete sellani taw ko colngol taw aada yarani e solde ɗum joni wona ene mbiyata rafi woni kono helde ko wiyete allandu joni noon ceerno en garti ɗon e toɓɓere e mbaɗan molkar jiire tan joni noon toɓɓere men tataɓire tan ɓaade mbatten ko diftuno gen mete rendinde waɗa layya waɗa kolo metene sella eyyi ceerno amadou ko namdiɗa ko woni so tawi tachrik ene sella walla sellata woni ndendinen gadda ujunnaji 10 mi adda ujunnaji 10 o adda ujunnaji 5 ndendinen coodin ɗum ɗon layya taw noon haydara ala ko men ala enen ken hoddiɓe tan walla ko eɗen ndendi ɗum nokku walla eɗen goɗɗodiri ni en koddani ndendinen kalis men cooden ɗum layya mbeɗa oɗo layya ene yona oɗo layya so tawi ko madhab l'imam Malik oɗo layya o yonata oɗo tashrik woni ngolɗo dendingol oɗo cotisation gaddami adda goɗɗo adda ndendinen ɗum ɗo yonata tawde ko dendingol ngol woni koye samano woni ko kalis o ndendaten kono holto sellata koye mashabi shafi'iyankoɓe e hanafiyankoɓe mbi ene sella kono ko sharɗi yataw kamɓe rendinoɓeɓe ɓe ɓuurani jeeɗiɗo adadu mabɓe hoto ɓurtu jeeɗiɗo soɓe goni jeeɗiɗo soɓe mbaɗiri ni gaddami adda Obama hafaz o ceerno si kamɓe fof ɓe gadda kalisaji men ndendinen hen mbaɗen layya men ɗayi men timmitade ko madhab shafi'iyankoɓe hanafiyankoɓe kono noon ko yataw en ɓurtani jeeɗiɗo hay kamɓe wiɓe ɗum ɗo ene sella ɓe mbi so en ɓurti jeeɗiɗo tan natti hayko sellude malikiyankoɓe noon jaari ko oɗo tashrik sellata woni ndendinen kalis cooden layya ɗum ɗon madhab men o enen ko jaaruɗen ko yaari ko ɗum ɗon sellata e madhab malikin hol tashrik cellowo jeesi ɗiɗi nan toon e sifa rendude layya ɗum ɗon woni ko sellata e malikiyankoɓe garen hen holko sellata ndendingol garwaniwol ngol ko an cooda ƴetta kalis ma cooda layya kono noon a anni yaaki hen hoorema ganniɗa hen tan ko yimɓe woɓɓe yani an a soodi layya aɗa anniyi kam hen a anni hen Obama aɗa anni hen goɗɗo e goɗɗo kono noon ɓeeɗo ɓe ganniɗa hen an kam aɗa yaltini hen hoorema a ala hen ko kamɓe tan ganniɗa ɗo kadi noɓe jiiɗi foof pota kadi bila sardin ala hay sarɗi goto ɗo selli so tawi a waɗi ɓe a rendidiniɓe ɓe keeɓi e barage ko kalis ma ƴettuɗa mbaɗɗa layya ganniɗaɓe hen ɗum ɗon yoni senduttima madhab Malik ɗum fof koye ɗum ɗo ko madhab Malik madhab Malik mbiɗen ene jogui hen jeesɗe ɗiɗi e dendingol ngol jagga kalis ma cooda layya ganniyiɗa hen ko yimɓe woɓɓe kono an ala hen ɗo to ɓeɗo ɓe ganniɗa hayso ɓe jiidani hayso ɓe koddani hayso no ɓe ɓattodirani ngol ɗo dendingol ko ganniɗaɓe barage ɗum ɗon selli yoniɓe ga layya tashrik goɗɗo dendingol gongol ngol alay saago waɗa sharɗeji ɗi jogoɗen haalde noon ɓe mbiyata in sakana ma'ahu wa qaruba lahu wa anfaqa alayhi wa in tabarru an no cheikh Khalil wiyata noon woni an cooda layya layya mo coodɗa o an hoorema ko hen jeeɗa woni ko layya ma mo jogorɗa hirsude o joni noon aɗa yiiɗi anni yaade hen yoga e yimɓe ɓe gannirtoɗaɓe alay saago taw ɗiɗo sharɗeji nan hakkude moɗon woni ko sharɗi garwaniji foof ya taw qaraba nan hakkude moɗon
ya taw oɗon jiidi ko ɓiye walla ko bamma walla ko haysanno ko qaraba to banggue hukmu woni joom suudu ma ɗum ko goho ko sharɗi ɗimmijo o ko ya taw in sakana ma ahum ya taw kadi aɗa hoddi e makko ya taw oɗon hoddi e nokku goto ɓe woni ɓe mbiyata taw ko baafal gootal soko toon onon gondi e nder suudu woturu walla ala gondani e suudu woturu kono onon gondi e nokku goto fof jogui ko suudu muɗum ɗum neɗɗo o woni sharɗi ɗiɗi ɓiijo sharɗi tata ɓiijo o ko yataw o anfaqa alayhi yataw kadi an jogorɗo anniyademo e layya o yataw aɗa nafqama aɗa nafqama noon e yeeso wajib walla aɗa nafqama e yeeso tatawu woni gattude tan ko aɗa weela tan aɗa nafqama on nafaqima ko waɗɗa kema aɗa anndi neɗɗo jinnaɗo ma jinnaɓe ma taade koɓe wasɓe nafaqi maɓɓe ɓe waɗɗi koye ma soɓe dañi nafaqi maɓɓe natti waɗɗade e ma joom suudu ma so dañƴo so basɗo nafaqe makko waɗɗi koye ma ɓiye ha o hellife o taw omo wawi liggade nafaqe makko waɗɗi koye ma debbo ha nadde taade ko ɓiye debbo hawo daña gorko hawo rese o nadde nafaqe makko waɗɗi koye ma an babiraɗo junnoɗe ɓeeɗo aɗa nafqaɓe nafqataɓe koye yeeso wajib walla ni ala ko nafqataɓe ko wona yeeso wajib ko nande ko miñi en walla ko mawmi en walla ko bamma cewdi walla ko taani ɓeeɗo walla jinnaɓe ma dañɓe ɓeeɗo aɗa nafqaɓe kono ko yeeso tatawu woni gattude tan yiilade baraji tan woni e ɗiɗo sharɗi tati ɗum woni ya taw oɗon koddi ya taw oɗon jiidi ya taw kadi aɗa nafqaɓe junnoni ɓeeɗo kadi gannitoɗaɓe wona e ɗiɗo sharɗiji gaari adu kalis maɗum ala ɗo ko an tan yaltinta kalis layya o ko neɗɗo goto o yaltinta kalis layya o ƴetta ɗum sooda ɗum layya taw layya o kanko so soodi ɗum noon o anniyoɓe e baraji he junnoni so anni yimɓeɓe e ɗiɗo baraji samar o wona tan a anni yimɓeɓe baraji ɓe keeɓi baraji tan haaɗi ɗon ala holko woni samara rendinde e gandiɗa joomum en layya an ka an aɗa jogui sukaɓe ko dañɓe anne kadi ka dañƴo sooda layya e sharɗiji ɗi mbiɗen ɗi ganniyoɗa ɓen sa anni yimɓeɓe hen yoniɓe kamɓe kamɓe hankadi gabadde layya woni ɓe mbatta layya hankadi oɗo layya yoniɓe hay sanno noon joomum ene dañno e dañgol mbiɗen ngol ɗum ɗo woni samara tashri ko hay sanno joomum ko dañƴo sen faami ɗeɓata waade kono farde kifaya ni so woodi waɗɓe tan waɗa fukkiɓe taade noon o anniyama e taw a ɓayde anniyama aɗa anndi banggue layya o seeɗa seydina aliyu o wi so tawi neɗɗo o yalti galle makko omo yahum soodiya layya so kala taaɓal ngal o taaɓi omo windene baraji sappo o momtene bakkutuji sappo omo ɓeydene darajuji sappo ɗum ko jaltude galle mum no yiiloya layya o so yettimo omo haalde alhaali prix layya o kala hen konngol ngol o haaldi e jeeyo layya o windante ɗo ko subi hinani Allah so tawi o itti kalis o rokki joom layya o woni ɓe nandiri kala hen bujjoyi e nder halis mo tottimo bujjoyi fof omo sowne baraji temedde jeeɗiɗi so tawi o artiri layya o lelni ɗum omo hirsa to lelni layya o ɗo so leggel mum so kuɗel mum so kaajel mum ha yettoyo leydi jeeɗiɓiɗi ene duwanoma ha yowmal qiyamata ene waɗanamo intervention hakkude makko e Allah so tawi o hirsi o gayni ƴiiƴam jalto jam ɗam kala hen toɓɓere Allah ene taga hen maleykaji sappo kane hen maleyka jaltude e nden toɓɓere Allah ene gandarma rokka ɗiɗon maleykaji sembe wawde duwanademo ha yowmal qiyamata kanko joom layya o so tawi o itti o defi layya o kala hen longere nokkande Allah ene yoɓamo baraji dimɗinɗo maccuɗo woni eɗen gandi rimɗinde maccuɗo kalfaɗo ɓuuraɗo doole eɗen gandi baraji mum no fotiri kala longere nokkande hen on saaha Allah ne yoɓamo ɗin baraji mbasa wiide a dartinta longue ɗe e bisimilla ko ɗum woni ko jiɗɗen seeɗa joni ceerum ar en gartat seeɗa tan e kalana yimɓe hol kirsowo e holko yonata kirse on saaha mbawen tongude yewtere nde fuɗɗima judde seeɗa o boma guilnanomo no ɓi no wiyatno signal en ɗum noon wadde ceerum ar hol kirsowo mere debbo ne hirsa mere gorko ne hirsa e hol ere kirseteɗo mere ko avant almami walla ko après almami walla ko hol nden mere ne sella jamma hirsa e hol nden eyyi ceerno jasakallahu khairan machallah haali ɗo fayidaji ɗi ganduɗa ko baɗɗi fayida no fewi yo Allah wattu en e ɓeɗon yimɓe amin ya rabbal alamin eyyi ko yowiti e affaire kirse debbo ene hirsa gorko ene hirsa suko ene hirsa mawɗo ene hirsa suko ne hirsa sharɗi tan ko yo wonmo mayis tade ko suko paltiɗo an kadi wawi hirsude onne wawi hirsude debbo kadi ene wawi aɗa wawi hirsan hoorema layya ene jeeya e jiɗade layya ko ɓuuri gueɗe jiɗaɗe layya an baɗɗo layya o kirsa an baɗɗo layya o kirsa sa debbo hirsan hoorema
ko gonga sa gorko hirsan hoorema sa suka hirsan hoorema sa mawɗo hirsan hoorema sa ɓanniɗo hirsana hoorema gasi aɗa andi enen jaali ko jiyen tan ko worɓe gorko tan heewi hirsude ko gorko tan heewi hirsude kadi ko mawɗo e hen sa jiya ɓeeɗo jooɗo ene paɗa ha tawa ene mbawno hirsande koye mumen laƴe ɓuuri ɗacci bomni ceerno eɗen mbatti ɗum comme no aada ni ma daña ceernajo ɗo ne hirsanma kono hay so tawi ceernajo ne hirsanma yata a wawa to aɗa lomtinimo ɗum ne sella kono amma noon aɗa wawi hirsande hoorema hirsande hoore man ɓuuri heɗo baraji e wiide ceernajo walla almudo e hirsanam ɗum kadi ko eyyi kono joni mbiɗen hirsude nde yiɗa ko an baɗɗo layya o an jeyɗo layya o hirsana hoorema holko woni hirsude oɗo layya e mbi ene hen iqtidaan binnabiyi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ñemtinde annabi sallllahu alayhi wa sallam saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko so waɗino layya o hirsirta ɗum ko junngo makko ene hen kadi tawado woni yankinade jooɗade kirsa onen mbiyata ko min mi hirsata mi soorano mi hirsa noon mi jooɗ eyyi ene hen tawado yankinanade yamirode Allah tabaraka wa taala nde ene hen kadi ñemtinde annabi o sallllahu alayhi wa sallam hol wadde holko ɓuuri moƴƴude ko an baɗɗo layya o hirsa sa debbo hirsan hoorema sa gorko hirsan hoorema sa suka kadi hirsan hoorema sa mawɗo hirsan hoorema ɗum koko yowi banggue aire kirseteɗo o jonnodi so tawi ko waktu kirseteɗo o ñalawma garwanijo o ko ma fummungal fumme caggal nde almami hirsi puɗɗoɗa hirsude ha almami hirsa puɗɗoɗa hirsude sa hirsi ko adi almami ene hirsa a heɓani layye a heeɓi tew so adi almami ne hirsa sa hirsi a heɓani layye keɓɗa ko tew ɗum ko ñalawma garwanijo o ñalawma garwanijo o ko ma waktu ma yimɓe juula woni waktu mo yimɓe pummato yonta fumme so paari almami hirsa puɗɗoɗen hirsude caggal ɗum enen ɓe gona almameɓe ɓe ɗum ko ñalawma garwanijo o kono ñalawma ɗimmijo o holnde waktu kirse ɗe natata beele jamma kam sa hirsi a heɓani layya joni noon holnde waktu o natata ani so nangue muti tan waktu o dartima ha holnden ha tulu'ul fajr ɗum woni wa shartuha fi gayri yawmin awwali tulu'u fajrin kal hadaya massili sharɗi ene jeeya sharɗeji sellude layya taade wona ñalawma garwanijo o woni ñalawma ɗimmijo o e ñalawma tataɓijo o ko holnden oy ko tulu'u fajri min mbiyata Samba e so fajiri feeri tan so fajiri feeri ɗon waktu muɗum naati sa hirsi ɗon a heeɓi layya kono noon ene yiiɗa tan woppude ha saaha mo naafila datti o woni saaha mo yimɓe pummoyanno e ko nandi hen kirsade ɗum ɗon kadi yiiɗa kono hay sanno kirtoɗa ko guila nangue fuɗani ka tan fajiri feeri a hetti caggal a juuli subaka tan ko ñalawma ɗimmijo e ñalawma tataɓijo kirsa amma ñalawma garwanijo noon ko alay saago ma almami kadi e ruttade ɗon seeɗa ñalawma garwanijo ko caggal nde almami juulni hen omo jogui ko hirsi o hirsa sella kirsen so tawi ko ɓe ngala almami ɓe eɓɓinat wonde almami foti hirsude kirsen caggal nden noon ɓurɗo ɓalade o caggal ɗum ɓe kirsi feeñiniɓe almami suwa hirsude ɓaade kamɓe koɓe eɓɓinoɓe ɗum haɗaniɓe dañde layya ɗum sababude waddeɓe ko sari wiide sari wi ko yoɓe eɓɓin ɓe eɓɓini kadi ko refti hen ko caggal ɗum almami so tawi hirsani e ñalawma garwanijo almami yo ɗacciɗi yimɓe wonde kanko hirsani hande walla kanko ala ko hirsi hande on saaha kirsen so woni ñalawma ɗimmijo o noon almami o yiiɗi hirsude ko ñalawma ɗimmijo foti o hirsi walla o hirsani en dependata ko e makko ñalawma ɗimmijo o ñalawma ɗimmijo sen juuli subaka tan on saaha seɗen mbawi fadde ha nangue ƴellito bisimilla so tawi en mbawa en kirsat ɗo en dependata koye ni woni ko tongude en e nder yewtere men mi anda so tawi won gueɗe ɗe joguiɗa kada waɗen taalik seeɗa on saaha no yimɓe duwaɗo ɗum noon ceerno Oumar mbaynoɗen yimɓeɓe tan on saaha ha diwo o saaha so Allah jaaɓi inchallah ma en gartu kadi e toɓɓere nde so Allah jaaɓi inchallah wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en puɗɗori noon bisimillahi rrahmani rrahim en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah tabaraka wa taala rokku en wattude ni oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi e diine men kadi en ustaki eɗen ñaago Allah yo Allah tabaraka wa taala tawnu en oɗo ñalawma moƴƴo oɗo ñalawma tedduɗo ha mbaɓen wurtinde sunna annabi o sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɗum noon en ceerno Amadou min beltanimama no fewi en beltanima kadi musidɗo meɗen Obama en calmini jinnaɓe e seere mbe foof en duwanima ɗumen wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi
فنسأل الله بمهد الكرم صلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن باهتدى صلى الله عليه وسلم.